woto ngoyenami sabunene worani dunia woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko tebdejo pamaro hakkille woto ngoyenami sabunene worani dunia woni mere woto ngoyenami sabunene worani dunia woni mere dingel mabe ngurta fo ngande ko baye bore ana sindi mamete Mamen sankin. Ala ko pam sankin. Rugia. Ngwera. Tak mungkin wernen. Ngwera. Pas jiro no mami ni. Hande no wayni. Wallahi Allah seedi. Yalo ma certi. So tawi ko an way dara dem do. Ada namdo anto mama woni. Wima mama mai be watra mama woni. Dande ti pam. Ala Halno mama men mama sanki nen mama sankai min ko baba sanki bamma woni mama
wadde di hannde ñalawma cirti nene bamma ma yi ɓooyi baba mayi Kadi kono nene. mama mayen mama baba wona mama an nene aɗa bam ko kawma aɗa di wonko jinmi wiidem addi en ɗo ko babam noon miijayi ko noyi bamma ko ma ɗum nawmo te so allah ittani ko satti so allah jaɓi ko noyi bamma ko ma nawmo farna mo iren allahu lamɗo jaɓi biccamden usa dande orme dande mus orgondo bamma modi bamma babam woni yiɗa hayrewde inde babam nene ngare kam fof ngal hay goto hen mam yo kamɓe yo goɗɗo yo goni kam fof ngal kam fof ngal kam fof ngal maaleykum salam ka jawo kadi anani ari o wi cakka makko o yilimo yitani mataw koko nawa cakka kange cakka kay yo yiilo on wawi on waɗi ɗum ɗo yitiro tanam ɓi yo yiilo he ala nandu ɓiyum ko oɗo bo har wucci cakka ha mi yima he wiɗa mi yimo mana he nder suudu nena ko peno baw konko itti an ka peno kadi on ɗo ko yitama gujjo yitama baba ana gujjo yitama ɗum ɓe dinnoɓe on ɗo ko ndini mo jinnama ko gujjo yitama sa jaɓi gujjo yitama sa salim gujjo yitama cakka ha noon mi haalanma ko ni balle na ka yalta tan no ko yaltir fof ko yalta surmo peinture surmo no way meeɗa e madro mais ɗiɗoɗi jardemi mais toutes les façons baba ɗo ɓuura lawol miɗa birtanno komin jaha so wona o tama ɗande oɗo buja bujaɗo haani ɗo on ko miyima wallu on ni ko ko wuyde ko kongo jimo wona aɗa baba bonniti cakka ha aɗa bonniti baba alkana so yiɗi miyamata bonne ka penawa baba so yiɗi miyamata bonne ko ka penawa ka an hay yimana ka kongo naji wucci cakka nena mo ako yalti niti cakka an ha tonni ɗum niti baba yo yalti cakka nena ko kongo itti ay cakka ko mawɗa mi yimo ay cakka ko mawɗa wuddir police o itti cakka ko mawɗa gatta cakka ha koko mi noon cakka amen cakka ha merde d'accord ala amen cakka ha tude amen cakka ha cakka mama no mamno ana mo tuttuɗa haana min hay goto mi tottayi aɗa mi yiɗi jiɗmi ko mbarlami dokkami feere so tawi kako jogui cakkama mi anda ya mayi so tawi gandanɗa hoore maɗa wona kako joguini mami sakkade feere no kimmiɗa cakka ka guddi jon ka guddi jon faami ka guddi accu wona wonno mbimami mera ƴettuɗo wonno mbimami Anet. tuuɗo wonno mbimami ma yalti cakka nena so Allah jaɓi deƴñinomi ha ɓata wona an mbiyam wiyade bumam ayi andi ɓe fiyata an komi añata nan ya no joni mbaɗa ni hay tan ɗum welani suudu jole ɓen ya haaju mi anda ka pewɗo mi anda ka ɓoccode ay dara wona hen o Oh, heɓani kula. cakka yo yaltire mi wawa haala hewka cakka mama mi ƴeew so tawi kanko jogui o ko penowo somi tawatu cakka mami ƴeewal cakka haala maɗa ko kanko jinni ko kanko arata ɗo gonka Allah arata ɗo kanko yalti cakka adda ha ɗo jumamto tan mi sohlani cakka gonka mi yiɗa cakka gonka o gona bataji dara mi ñaɓɓa sona jam wonko jiɗɗani hay dara mi yiɗa sona jam jiɗa jaam min ko jam tan jinni Cakka. cakka cokko toon cakka toon capan tati ujunere toon cakka ha ɗo ko arata ha ɗo e jungam te D'accord. yiɗa ni hay wata sahna ñalla d'accord min cakka arta sogo arta bamma bamma hay ma adi mayde baba wallahi o maayi ɓuri enen hannde o maayi o fayi laakara yo bone jogomo toon jam jogo en faru fay oyo eru o ko debbo babam mari maayi jon tan wiyamon jeehi min koy fay fay noron ko min kadi daldrayma kono way nen o ko way oyo allah kadiji oto rewne amen bojji ko rewe amen ko yoni sa yi mbiya babam yo bone jogomo toon jam jogo min ga en sa yiki wimo ko min wimo noon so tawi tan hakkunde amen ne waɗi haqqe yo haqqa amen rondomo nangue hoore kellaw aroyo o seɓɓori
bitan gumida he an kaltami ko nanda kadi yalde am ko yesgol may met ah mankirɗa ko ñamde walla ko yarde walla galle o wayni o woni mankirɗa e galle sakal ha wadden mette gonɗa ko faani hol fayde faani bari gummi nda sooɗo kucoton sooɗo kadi sooɗo kucoton sooɗo juuɗe maɗe holma sood tan kadi so juuɗe maɗe won ɓeydan met sooɗo juuɗe maɗe kadi so juuɗe maɗe walla momi yalawlam ko kalantumani so juuɗe maɗe so yi haal so juuɗe maɗe taw sooɗo abi to cher e haala mbiɗa mumbiɗa fari baɗi kowi ya galle ko calminoya faahi bari mboɗon tan ya galle calminoya faahi bari famade a hoyide ala wona ko aduna o e laakara o jeere nde e wuro ngo hannde kala to mbawɗa yaade ko ɗum ɗo woni ko haalde ɗum ɗon yurminide he oto waynam ɗon de ɗum ɗon yurminide oto waynam ɗon de oɗanta ɗo boji ngala yaw galle ko belam woni ɗo min wona allah ya ƴeewo heɗem haala jaɓi mi wona annabijo mi ñawnanimo ko allah ñawnimo Kadia namba ko min noddu noon Bocar nodduno men ko yen jewtiti seeɗa e haala penke ɗo galle ɗo Hammadi wi ɗum wonde cakka muɗum koko ƴetta miɗo ɓino fuyno ɗum ni kono mama wi wonde ko tawima toon an to aɗa heɓito wolis makko joni noon ko min tan onon tan onon goni min woni on esoɗen ƴewde so tawi vraiment ko enen jogui ko an jogui mballon min calaka tottor min mi yiiɗa bone no fewi par ce que bone kadi somi naati mi yaltata oɗon gandi tinnoɗa saabi allah e nelaɗo mum so tawi gandanɗa hoore maɗa ko an jogui kala ko mbawɗa yiilade e makka tottam cakka après ma min ma en degui ko goɗɗe par ce que han kadi cakka kam arti tan ha e koye juuɗe ma woni e wiide ganduɗa hoore maɗa mama wiiɗo tawima aɗa hippita wolisi mum te moɗon ki famde holko nawma nder suudu ha aɗa hippita wolisaji min mboɗo wuula wonde an a onon jarata nder suudu on wiya tawima aɗa hippita wolisi c'est un peu vilain baba billahi wallahi wa taala mam hay nokku min ƴeƴiniran te baba billahi surgugo ma joni mandano manda fi wayto wursaji ketti wallahi anda mi ƴettan hande mi ƴettan janggo koko madde mi cakka jambour koko madde men yewen moƴƴude Kadia e yewtide bande gorko oti baba yewtide bande gorko o baba baba an minen ma gondi e galle he minen andi minen kala komin dokka min jiiɗa noon dewano min no laawirami komi maayo woni ko noon laawirami oɗo Bocar minen joɗiɗo en ƴettan cakka wallahi ɗasmi ƴettan cakka par ce que andi Bocar woni min e min woni Bocar kala ko ñalla en waalo komo kala ko waalo e makko do hen ko yam wallahi o ƴetta ƴettani ede Bocar nera ƴettugol e par ce que min ɗeɓe jaagde men seeɗa tan ko mama wiide tawi omo hippita woli cakka ha yaaha arta wallahi ko mama no baba an illa anda mam no wayi illa anda mam no wayi mama no pitamine min mboɗo anduno mama no wayi mboɗo anduno mama no wayi kono noon e fippidade mo tan wiya wonɗo tawimo nder suudu makko aɗa hippita woli tan ɗum ne hawni seeɗa meeɗa nade suudu par ce que neɗɗo meeɗa ñaw mo wondi o min mi wawa désert ɗum wawa wuude on ñaw galle bamo ko nana yo ya sabu kon bonjour bi an ala duwa ya toon mimi yahat toon jimmi andindem ko yaya fa galle ƴeewoya oɗo ƴeew tan ɓeeto goni ɗo ƴeew tan ɓeeɗo to dunca ɗo innamade ne waɗi en dani no guertode walla no jiibi ni ya fa oɗo galle ƴeewoya oɗo ɓiɗɗo debbo so dutti woɗɗi gokoto to ummino faati baɗi toon ummino wala to jayna kunne ko xam cosanam toon cosan makko seyɗaɗa funto hoore ma wayo et puis an aɗa hay saɗa sabunde sa yi arti a sotta ko sabunde yawa joni ko no way o ko leli tan ma ummine walla o ñamata walla holɗum ala no wayi faari bari haalde mo wawa haalde mo faari bari nana ruuga anda ko haalata ñamata yarata nana jooɗi hay goto anda no mbayni yaar on sa jaaɓi jomi ko bamɓe kakal
ha janngo walla baw janngo ya mi jeeya joni ko ala ko ñaw defte walla ko ñaw billeɓe kadi ɗum fof sama wiyam ƴeewma mi ƴeewa taw ko kanga ɗo ƴeew ceerno Demba saɗa waɗi kodema aye ɗum woni haala ka mais kammi mi yettaka Fady Bari hakkam fuɗɗi yiide Fady Bari hakkam ɗo mbaddumi e Modou en o wiya wiidemi hakke yi ni yo ɗum ene kuuɗaɗe makko o ruki wallahi ɗon ɓoyata kañum a takkede ɗo takkade kala ɗa meeɗa takkade a takketake ɗon kon kala jiiɗa neɗo takka o meeɗon takkade woni juuɗe yummo woni yaha garta yummo fof ka yummo fof konko no cakka minen surgugo amin mi darta sa hay cawle ko coho ɗo baba ko wiya ɗo o cakka majji o min mbeɗa yiyanana o cakka mum ajjani konko yummo ko sa ƴowi mbaddi ma sa ƴeewi konko yummo ko kamɓe mbaɗi malde pour tan an adda e min mi sikkani nder malde sen wona joni de toute façon min mami ƴeew kaalisal moftanamami kan mi waɗa hen goɗɗum mi yoɓa mo woni ko capantati ujunere mbiɗa ɗum bab kalis makko mi ɓeyta hen kalis mi yoɓa mo par ce que jiɗmi ko teyri baba min kam ala komi moftande koyamen taw min ala komi moftande koyamen sa kalis bo kadi ñalli liggade ne wawi liggade ha tempi anda fof no dañir mbiya yoɓa ɗum goggo amen mbaɗa andi ko haalis ni sohluno sa yima sorta mboɗo andi kanko ko puyɗo mboɗo andi ko puyɗo ɗum baba ko puyɗo o acciramo dani en het tan mboɗo andi ko puyɗo ɗo jagguiɗo o wona duttoɗo e cakka ɓii ko wiide wonde yi oɗon heɓiri wurti makko ko ɗo o nanngata ha tiiɗa te kala to ya arta wiyete tan ko oɗo ƴetti yo ƴettani hankkadi takkama takkima hen joni pour galle o deeƴa mi yoɓa mo so tawi noon gandanɗa hoore maɗa ko kanko nawi dana jeese men so tawi kadi o nawani nana jeese men kono min kam jinmi ko teyre galle o jinmi ko teyre moɗon anani onaɗa faami kalmi ko jinmi ko ndeeƴon haqqillaji moon ndeeƴa ɗum tagi mi noddumi on ɗo onon tan min tan so tawi koye mun woni tottonmi so ala e moɗo mi sirwama solution mi yoɓamo o acca on tout tranquille ko ɗum jiɗmi anani Babar a faami mbirumami doole ngalani kono mami yommo capantati ujunere o ɗacca on ndeeƴon ko hay doole woode on arde ala fof ko ala ɗo e galle joni galle o fiɗɗi hay dara ala ɗo hen ko joguinɗa fof dayi ha boni d' accord ala saɗede oto toppirɗen ko jinnaɗo mon wona jinnaɗa min de wona jinnaɗa woɗɗi wonde jinnaɗa o woniri jinnaɗo mon ko min woni jinnaɗo mon ko joom suudam sababude ma kay eyyi sababude am kay holko may gueɗe kewɗe oɗon muñanama ko sababude am mais ɗum ɓurti de baba ɗum ɓurti aduna dey ko muñño tan wawi aduna a faami mi yanimamo ɗum de muñam woni foof haydara tous rien Allah waɗani ko itta tema itto halaɓa on jino wano ko kalɗon ko wonen ko puɗɗimi yiide no wano atan ni joni natti wona walla wustima jettani Allah ko yesan fayi fof naddimuɗo e galle eyyi ko mbiɗen ɗum e galle wi ɗum no Allah jarama on jarama famre noon hayso tawi ko mama mami telde mama hayso tawi goto e mabɓe wi on a gosa ko ɗon jam mama haydara ha wi ndew hamin ɗettonɗo eyyi d' accord ala saɗede ko on ko minen galle mbaɗo probléme galle ɗi mama kuminoduma ko jam wona jam ñimo kalen ha moƴƴi an adi fof an gueɗimi kutoladen ko mbuɗo kutumi mbaɗa an mbaɗa kono sagata hay goto meeɗa anidima ɗo conti ɗo kono ɗo simi sono puy ko te hannde a natti tuuɗel kam oɗo kilifa debbo yo suuɗ hoore mum debbo ala e aduna so wona ndewago mum yo suuɗ hoore mum kono ni kadi jiɓinɗa ha ñande ɗi tan jilmane yumane mo tan fof an fof ɓe yino ɓottode baba sa yi ko ɓorni ko nenam tagi ɗum baba na meeɗa ittude mbuɗu ma balliɗa nenam ko nenam sodot kam conci ɗi d' abord wona ɗum noddirmami ko haala tanke ɗo henna hiccanka
kam mbiɗa wonde yuma wi cakko mum nawama mbiɗa tawi toon on ɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko Bocar en hippiri wuuri simma ko ɗum jinmi kala ƴoƴa moƴƴina ha moƴƴa mi anda par ce que Bocar guila jibina e galle he meeɗan wiide ƴitti saka noon suudu yimmaɓe natta toon saka noon wiyede o naati toon ha omo hippiri wuuri simma omo ƴeewa ɗo jiɗmi kala ha moƴƴa so tawi gandanɗa hoore maɗa woodade kalnami te so tawi kadi ɓe ganduɗa hoore maɗa koko woodi kala ko laaɓi sino mi hirsete baba min wona suho komi mawɗo kalifaɗo min yi bo harene naati nder suudu nenam ko konko itti so wona konko itti wiyata ko konko itti baba a yima wona suudu yima huɗir a majjani ko jibinɗa bo har ko bandi konko itti cakka ha Bocar meeɗani wujjude mbimi a yimo o ƴetta cakka baba somi yiyani mi haalta ko konko ƴetti kono ma haalde nden mi haala nden kono noon ko ha nene wiye cakka mum wujjami ko konko ƴetti ndi jiiɗa aɗa ƴettede a wawi wiide cakka ma ƴettama mi wiyata noon par ce que pan noon ko ha yimɓeɓe fof kawra o anda gujjo mo ko Bohara e d' accord e kanko kalno ko noon woori d' accord kala ko nela halma juuli ɗumno jiiru ba d' accord an ɓuuri andude Bohar ko gujjo Bocar meeɗa wujjude Bohar meeɗa jeyde jomumum baba ko meeɗi ɗo nawde ɗum a meeɗi ɗo e galle won meeɗa ɗo Bohar meeɗa mbimi ay ɗeggilmaki hollam ɗeggilmaki e ñande mi fowi téléphone am o jogorno ho nawde hawre mi yimo doƴƴini o jogorno ɗum ko haala Miremon, kire jam jam mo jam no mbaɗa e tambe Baba, jam yiri kay. a yire jam Mawɗo no mbaɗa e tambe mawɗum alhamdulillah tandi alhamdulillah Alhamdulillah. tabarakallah Barakallah. alhamdulillah Mashallah. bisimilla Ba, alhamdulillah. bisimilla Ba, alhamdulillah tabarakallah mawɗo mum. jam tani Ɓe woni. jambolo ma Jam, alhamdulillah. alhamdulillah bisimilla Ba. aɗa warta sesi ko ɗum mi woni warani o ñin fof ko ari ɗo ƴewde kajja sa ala ɗo hen o maɗo ƴewde kadi ñin fof ko garɗo ƴewde kajja ko tagui ɗum yo haade galle maɓe kadi a ƴewete kajja ala droit ƴeewede ko min foti ƴeewede a jalat ya an a jalat rawan fundi uɓotade ma ya yahan ya ɗantami makko kam yahan kaale ko kalɗon mboɗo heeɗimon mara min mi jeeya hen fan mi jooɗo sa bisimilla gorkaji yettoɗo Min salmitiri. an sar E woni ga, mawɗo mum ni. no mbaɗa e tan Alhamdulillah. no wurmana No wirni, saha fof mbeɗa arɗo. bannan ɗum irsi bes haɗam ɗo fof irsi tadde a jaɓani ñamde a jaɓani yarde jaɓi ñamde yarde an mbiɗa an mbiɗa ɗo mamani tugoni an woto way ngoye nami sabunene wo